Prang, bada gang, bang, bang, bang. Musidɓe yiɗɓe wonɓe jentaade radio télévision Jama TV, ara hannde kay eɗen wontidi ɗo e invité jo men kumbalujo, ɗum noon ko artiste comédien jo, naalankoojo waɗayɗo naamuuji men ɗin e nder Guinée Conakry. Aray noon, oɗo invité jo men, iɗen mari sujet mo wonɗen yewde ɗo wano toɓɓe ɗiɗi haa tati. Mais avant de commencer d'abord, meɗen inni fof yo like vidéo on, partage mo, men annditina on tun fewno ɗo hiɗen e studio moolanaɗo wonɗo e nder Dabompa Mbaliya ɗo inneteɗo Eden Rivala. Donc, aray noon studio on ɓe waɗay ga photo, vidéo, montage, mariage, film, haray fof ɓe waaway gollande on. Inchallah, sans plus tarder, en feƴƴay landoɗen taw invité jo men on ko kanko woni mo hombo, parce que wata ƴakkande jooma ñiiƴe. Avant tout d'abord, en salmine taw invité jo men on. On jaarama. On jaarama dey. Ok, aray on toonay voix moɗon on seeɗa, annditinnon en kadi innde mon nden, ko hombo woni on onon? Ok, haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɗon hiwra weltana, haray ko Mamadou Moussa Diallo woni innde an nden, sirno on ɓe noddira lan Ceerno Cuntu. Ok, haray on nani, haray ko Mamadou Moussa o wiyete, ɓe noddira mo Ceerno Cuntu. Monsieur Mamadou Moussa Ceerno Cuntu, avant de commencer d'abord, haray onon ko honɗum woni golle mon nde réellement? Ok, na jokki golle ɗuuɗuɗe, fayda ko hoore leydi ɗo. Ko ɓurata lan welde quand même ko cinéma on, culture haali pulaar on. Naam. Mi golli garage camion 8 ans, miɗo jokki ɗum ɗon. Ɓi 2010 mi naati ɗum ɗon, kay nan gollude. D'accord. Kono ɗon naɓidi e golle ɗen, ɓay hino wela lan kadi, pese fulɓe on hino wela lan muraadu moƴƴo. D'accord. Monsieur Mamadou Moussa, gila fuɗɗiɗon ɗe golle ko année on bo? 2013 mi fuɗɗi cinéma on. Ok, monsieur Mamadou Moussa, ɗe balɗe ɗo min yii foolotiro moolanaango ka réseaux sociaux, mi yii ɗo, hay onon min yii ɗo waɗi vidéo ji mettu ɓernde mon, soi-disant que fii nde mojobere créande ɗo, kesum innde comédien ɓe Lagine ɓen fof innitira Sauvons le cinéma guinéen. Donc, aray mi yii ɗo waɗi vidéo ji, au fait, aray onon ko honɗum tigi tigi waɗi si waɗɗon vidéo ji tawa hiɗon tikki fii nde mojobere ɗo? Ok, haray ko honɗum waɗi haa on tigi waɗani ɗum ɗon? O nanay fulɓe ɓen, Fuuta ɓen no wiya o wowturu asanta sentere. Hannde, hannde ko on tigi woni ɗo, on tigi jokki cinéma on hino wela lan muraadu moƴƴuru. Sago an kadi, aray ɓen hara heɓaali menen ko men heɓi ko. Ouais. Ayi, menen no men ekkitori non, si men inni men gerdira e non faalaaɓe ɓen, ɓe suusataa ɓattaade. Fii honɗum? Janfa no heewi e nder mum, muraadu moƴƴuru. Hakkeeji no e nder mum, jama on alaa e ndaarde anndita. Fii honɗum kadi mi woliri ɗum? Hannde, hannde ko foti min Ceerno Cuntu hannde, si mi accitay cinéma on, maa si mi golli cinéma on, miɗo duwa gollude fii heɗitiiɓe ɓen aray, ummanno ƴetta exemple, nayi oɗo wanno ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono si tawi, wanno soubassement. Merci, si tawi noon a darni suudu ndu alaa soubassement, ko neeɓi on ndu yewtondiray ko leydi. D'accord. Ok, monsieur Cuntu, aray question an o mi anndi on faami moƴƴa, mais ɗo ko pular ngal yewɗon. Ok, mi inni. O nde mojobere Sauvons le cinéma guinéen. Mi yii ɗo waɗi vidéo ji fii mayre. Au fait, onon, on wona woni pour ɗum ɗon, kaa ko waɗuɓe mojobere nden monan ɗon, kaa ko innde nden no waɗira non, kaa ko la manière dont no ɓe woni waɗirde non woni on ko mettude waɗi si waɗɗon vidéo ji mon ni? Merci beaucoup. Lanndal mon ngal weli la muraadu moƴƴuru. Min mi monanta ko gooto ko hoore leydi ɗo. Arsike ma e mayde ma nde woppataama. Oui. Sa wugganike arsike ma a rukay mo. Ko honɗum woni ɗum? Honɗum ɓuri lan e mettude? Ko tawde haray menen comédien ɓe ɓen, oui, ɓe noddaali men, ɓe holliti men fii ndu muraadu. Fii honɗum projet on yiyaaka? Menen men yiyaali ɓe moƴƴini projet o Sauvons le cinéma, men yiyaali on projet. Ɓe duwa moƴƴinde projet on, ɓe lansa mo. Ɗon ɓe innata ɓe noddi mo kala salike arde. Kono kala hiiɗo projet on janngi mo, hay si a jannga aɗa waawi jonde jannguɗo o ndaara. Ina waawi oɗo projet ɗum ɗo ko ɓe moƴƴi ɓe waɗi. Kono si ɓe waɗi kaydiiji e nder enveloppe ji, ɓe yeeyi ko artiste ɓe himay ɓe. Ɓe jonni ɓe nin kaydiiji koko suuɗa. Ayi, ko ñoli o luuɓay. Si goɗɗo suuɗima fure, helu baape haɓɓoɗamo ko berɗe. Si ɓe suuɗi menen ko honno men anndirta? On anndata. Kamɓe noon si ɓe waɗi mojobere ɗon jooni, ɓe noddi lan min Moussa. Moussa, janngo meɗen faala yawde ko ma fii soutenance Sauvons le cinéma. Mi anndaali projet on, ko honɗum mi wiyata? Si ɓe addi on enveloppe, min ko mi lanndi ko haala waɗete nder on enveloppe, kaa ko mbuuɗi waɗete nder to. On projet, min ko mi wii, ko ɓe holli men ko honɗum woni on projet. On sauve le cinéma. Sauve le cinéma, ɓenni wona maninkaajo, wona sosojo, wona pullo. Min taw ko honɗum ɓurɗa e mettude, ɓe ƴettaali culture on ko acci kon. Saliou Bele en waɗaali ɗum, Lewru Jeere waɗaali ɗum. Moussa Kofo en waɗaali ɗum. Toragol ngol. Toragol ngol ɓe waɗaali ɗum ɗo. On faami? Ɓay ɗum ɗo min miɗo awide ko toragol. Fii on ɗum, mbuuɗi si yeeyi, ko honɗum ɗin mbuuɗi waɗete? Ko honɗum ɗin mbuuɗi ɗum waɗete? Ko honɗum ɗin mbuuɗi waɗete si ɓenni?